نغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، فأيها الإخوة والأخوات، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندراب إجول بهتيان كوب هالير دي رجندر يوتر مودن أضواء البيان هالير دي رجماتم يوتر مودن الوصايا النبوية dendangal hitiyankobe dente islamiyankoje kiboje de do jewti wa ina dental nurul islam dental majmu'a tullab al ilm dental tawhid sunna ngawle dental tawhid sunna boyil naji dental ballal islam e dente godde dente godde dental islam e gadagul daud abuka e dente dendangal dent keboje de do jewti fo en calmani en jurim insha Allah en garti hande yewtere meden adwaul bayan al wasaya an nabawiya tobira men hande yewtere ko fadlu ashhuril hajj ene ena lebe hajju Allah subhanahu wa ta'ala o wi'ina al hajj ashhurun ma'lumat hajju ko dum lebbi gandaaji insha Allah ma ustaz Muhammad Abu Cham arana men toɓɓere nde o laɓɓinana min tigi tigi ko fati ɗiɗo lebbi ko fati hajju inchallah. To masinaji to ko musidɗo meɗen Amdiña ɗo micro ɗo ko al ustaz Mahamed Abou Thiam wonide musidɗo moɗon Ousmane Sow, ala ko mbatten inchallah so wona totten konngol ngol. Kono wanne kadi bandiraɓe julɓe e mbiɗen dental meɗen Nurul Islam kamɓe fo en calmini ɓen jurimaɓe. Bandiraɓe julɓe, no ceerno Ousmane wiri ni toɓɓere meɗen hande woni fi fadli ashhuril hajj, mana ɓural lebbi hajju. Bandiraɓe julɓe, ko adi foof eɗen ciftina koye meɗen, eɗen ciftina bandiraɓe julɓe kulal Allahu subhanahu wa ta'ala nde mantata hen mboye ni'ama makko wa azamuha ni'matul islam alladhi manna Allahu ta'ala bihi alayna wa akmalahu lana qala subhanahu wa ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan inna hadha al-islam yanbani ala khamsati arkan بينها رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام من استدى إليه سبيلا بندر أبي جول بن بير لني إذن شفتنا كوي ميدن إذن شفتنا بندر أبي ميدن جول kulul Allahu subhanahu wa ta'ala e mantude neema Allah mbo waɗani meɗen ko ɓuri mawnude e ɗiɗon neemaji woni neemal islam mo gandanɗarema Allahu subhanahu wa ta'ala rokki en ɗum, waɗani en ɗum, jippini en e dow meɗen, o timminani men oɗo diine, o yo timmini diine o, o welanama men ko l'islam woni diine meɗen. Ɗum waɗi oɗo l'islam bandiraɓe julɓe o mahi koye jokli joyyi, ɗin jokli eɗen janga ɗum hadis Umar radiallahu anhu garɗo e sahihayni sahih Bukhari e sahih Muslim won to e arwande arbaina nawwiya. Senñini ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni seedade ala dewateɗo e gonga e les asmano e dow leydi ndi so wona Allah subhanahu wa ta'ala. Seedade Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama
kone laado Allah daranaade juulde tottude atakal horde lewru korka hajjoyde suudu hormanteernu woni baytallahi alharam wonande on kattando fewde hen e lawol bandiraaɓe julɓe caggal nde ceediɗa dewoteɗo ala hay goto e gonga e lesasmano e dow leydi ndi so wona Allah alay saago gona juulɗo daronɗa juulde a totta juulde nde tottirande no nde tottirte ni tottaɗo tottoteɗo tottida e tottoɓe bandiraaɓe julɓe ko nonne kadi tottude asakal a dañi jawdi timmi nisab yeehi ha hitande nde timmi qimnoɗa ko dañƴa ko so tawi ko haalis ƴeewa tawa timmini nisab jaltina asakal so tawi ko jahoori bey walla baali ƴeewa tawa timmini nisab jaltina asakal so tawi ko nayi ƴeewa tawa timmini nisab jaltina asakal ko noonne kadi hoorde lewru korka aɗa selli a ala gantu hay goto on waktu so yonti koora nduɗo lewru ko wona ɗum ko woni hajjoyde baytallahi alharam so tawi a hattini fewde muɗum lawol a dañi jawdi ko jaaruɗa a dañi joɓari ko jaaruɗa a dañi kadi ko ɗaccirɗa kadi ɓesgu ma tawlorta ko caggal ma ko noonne a ñamlaki a ƴettani tontin jaaɗa ɗum fo a yamiraka ɗon ɗo won wiɓe sa hi a yettima kono a waɗi ko a yamiraka so tawi ko jogdu adinu ndu wondu kalɗen ndi nelaɗo feññini sallallahu alayhi wa alihi wa sallama woni ashahadatan fa huwa al asas alladhi yanbani alayhi ddin fa shahadatu an la ilaha illallah tatadammanu al ikhlas lahu bil ibadati wa tarki ibadati ma siwahu wa hadha huwa al tawhid wa shahadatu anna muhammadan rasulullah تتدمن الإقرار برسالته ظاهرا وباطنا واتباع ما جاء به والعمل بسنته مع محبته وطاعته وتصديقه في كل ما أخبر به وترك البدع التي نهى عنها وحذر منها وهي كل ما أحدث في الدين وليس عليه دليل من الكتاب والسنة وتبيك جوغل بيدي قديد دي ɗum woni noon gorondi ndi ɗum woni fondama o mo gandanɗare ma ne mahi hen diine ɗum woni seeɗade dewteɗo ala hay goto e gonga e lesasmano e dow leydi ndi so wona Allah subhanahu wa taala ɗum noon mofti ko wiyete ko laɓɓinande Allah subhanahu wa taala dewal Allah wa tarki ibadati ma siwaho ɗacca kala ko rewete ko wona Allah wa hada huwa tawhid ɗum ɗo woni wottidinde Allah subhanahu wa taala ko noone kadi wo sahadatu anna muhammadan rasulullah seeɗade dewte seeɗade kadi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Allah subhanahu wa taala neli ɗum ɗum ɗon noon mofti ko wiyete ko al iqrar irrade bi risalatihi e nelal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ko feeñi hen e ko suuɗi hen ko noonne kadi wo tarki l bida e ɗaccude bida allati naha anha mo gandanɗa hoorema o haaɗi gamum kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wa hazzara minha o rentin ummorade muɗum wa hiyano ɗum de woni kullu ma uhdita kala ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo de ennene ala kulli haalin ɗum fosama walla fuɗɗama fiddine diine wa leysa alayhi tawa ala hen dalil min alkitabi wa sunna e deftere Allah e sunna nelaɗo muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa amma as-salah fa hiya umudu al-islam so tawi noon ko julde kañum woni dosgal l'islam wa amma az-zakat fa innaha tuhuratun lil muzakki wa muwasatun lil muhtaj wa tanwiyatun lil amwal so tawi noon ko asakal joglu tarbiru ndu ɗum woni ko laɓɓinta wonande o jaltindo asakal ngal ɗum woni kadi tottude ɓeeɗo ɓe gandanɗa hoorema rokkude hato jinɓe ɗumne kadi ina ɓeyde kadi jawdi wonande jaltinɗo asakal o enen so tawi yaltini asakal asakal ustata jawdi ɓeyda jawdi bandiraɓe julɓe
وأما الصيام فإنه انتصار على النفس الأمارة بالسوء حيث يقدم الصائم طاعة ربه على صحوة نفسه فتبيكو كواكا لمنكو انتصار وني هنغري واود غنياد فتانو دو نغندن دار ما دودو دي كو يميرور ورد يميرور بوناند حيث نكو ما غندن دار ما ني أردنا كوردو دفتاد جومم على صحوة نفسه يتويا fitandu makko wa amal hajj to tayko hajj fa innal muslim yatahammalu fihi al ataab wal asfar wan nafaqat wa yuwajihu al akhdar fi adaihi da'atan lillahi subhanahu wa ta'ala so tayko hajj non bandiraabe julbe kanyumne juldo en rondo henene tampere maunde e danle be gandan daare ma dum do enene ko danle ko wana dum ko depp suuji wana dum ko huccidde e dangereji kewdi e tottude dum do tan nen doftade Allah subhanahu wa ta'ala wadde innaha arkanun azima yan bani alayhi hadha ad-din al-azim wa laysa al-islamu maqsuran ala hadhihi al-arkan wa laysa al-islamu maqsuran ala hadhihi al-arkan walakin hadhihi asasatuhu wa qawa'iduhu wa illa fa kullu ad-da'awat والخيرات كلها من الاسلام وترك المحرمات هو من الاسلام كون وني كاتي بندرابي جولبه بيدن تو بانغي مانا حج كودوم جوك دو ماوندو كو هين وني كو ماهي امودوم اودو دين و غاندا دار ماكو ماوند الاسلام لا راكي كو هوند ربي كيناند تان ادي دو جوك ko woni tan ko dum do woni ko kalden ko ne dum do woni ngorondi mudum dido jokli di kalden bi ngandar ma ko joyi dum do woni dosde mudum ko wana dum ko kala dendangal dofte Allah de neddo doftoto e mojjarnde wadata de dum de ala kulli halin min al islam dum ko il islam je abandira bi jul ko non kadi baccude ko harmi dum ne kadi ko il islam je wadde bandira bi julbe wal hajj hadhihi ayyamuhu وهذه أشهره عبادة عظيمة مما يدل على عظمته أن الله سبحانه وتعالى جعل له شهرا يؤدى فيه قال سبحانه وتعالى الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب wadde bandiraabe julbe hajju dum do woni nyalawmaaji mudum dum do ko lebbe mudum lebbe mawdi di gandar maani tindina mawnugol mudum wande Allah subhanahu wa ta'ala wadani dum lebbe di gandandare maani totta hen hajjo dum wado wi hajju ina jogi lebbe di gandandare ma ko gandaadi on ba je hankari ha ummi ina totta hen farilla hajjo sei ha naati hajjo on waktu non yoreno kala ko wiyete halaka mojjani yoreno yaltude doftare yoreno jeddi kewde hajju Allah subhanahu wa ta'ala wi kala ko mbaddo ne mojjere Allah subhanahu wa ta'ala ne ande dum so don jahanon jeedo de njobari kono non ko buri mojjude njobari ko kulol Allah Allah wi kule kam e himon jomiraaji haqqillaaji wa hadhihi al-ashhurul ma'lumat hiya sawwal wa zulqa'da wa zulhijj wa asr zulhijja wa asr ayyam zulhijja وهذه أشهر الحج التي لا يصح الإحرام بالحج إلا فيها فلو أحرم بالحج في آخر يوم من رمضان لم يصح إحرامه به لأنه أحرم بالحج قبل الدخول وقته كما لو أحرم بالصلاة قبل الدخول وقتها فإنها لا تصح لأن الله جعل لهذا الحج مواقيت الزمن ومواقيت مكانية كون وانك دي بيدو لب غندادي dum woni Shawwal ndu lewru rewndu e julde masalan rewndi e lewru korka e Zulqa'da e ndunu ngonden e Asr Zulhijja e sappo lewru taske biido lebbi woni lebbi di gandandarma ko hajji di gandandarma sellata mup neddo ode o harmina hen e hijjore sellata mup neddo o harmina henenene e hijjore to wona e dido lebbi ngati sinna fo harminino hajju makko e wattande lewru korka dum sellata tarmin gol makko
ngati o harmini e hajju ko adi hadanaade waqto way kono neddo wiyene juula taw waqto o juulani taw waqto naatani o yombo juula taw on waqto naatani ala kulli halin e on waqtu juulde makko sellata dum wadi Allah subhanahu wa ta'ala wadani hajju waqtuuji di ngandar makko zaman o wadani dum kadi waqtuuji di ngandar makko e nokkuuji ko don kadi watte so tawi ko waqtuuji di ngandar makko zaman ko dido lebbe so tawi ko waqtuuji di ngandar makko nokku do watte kadi dum ne kadi to bangge makani do nokkuuji dum kadi dum woni ngandar ma halani annalaado sallallahu alaihi wasallam o yiko do ko wayne Zulhulayfa wonande yimbe Madina ko wayne Juhfa wonande yimbe Sham ko wayne Maghrib e Misra afamide yalamlam wonande yimbe Yaman ko wayne Garnul Manazil yimbe Najj e ben arbe laabi mabbe hanka dewdo e laawol yimbe fof so ari ko ben no karvinisni ko do karminto do ko don hajirta don kanko no harminta ko wayne zaati irgil ahli al-Iraq e ben arbe kadi e laabi men wadde fala e juzu liman arada al-hajj wal umra an yatajawaz hadhihi al-mawaqit illa huwa muhrim daganta ko mukko on muido hajjoide nde o arata o wiya o mo yawta dido yani mawaqituji taw harminani foti non huunde de ko jaagol e leydi walla ni kanko diwata koy weeyo koy abima woni walla koy maawa yahata so tolnimo dum tan yo harmin do nenene e ser muudum do tolni dum dum do ene tendina mawnugol odo hajju Allah subhanahu wa ta'ala wadi dido ko yete ko almawaqit az-zamaniyya wal makaniyya ko non kadi bandiraabe julbo min ma yadullu ala adamati al-hajj anna Allah subhanahu wa ta'ala harrama al-qitala min ajlihi hatta yatamakkana an-nasu min adaihi li annahum kanu fil jahiliyya yataqataluna wa yughiru ba'dhum ala ba'd wa yaqna'una at-turuq illa annahum ya'tarifuna bil hajj wa yahujjuna fa harrama Allahu alayhim al-qitala fi arba'ati ashhur qala subhanahu wa ta'ala inna 'iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa ja'ala minha arba'atan hurum wa hiya Dhul-Qa'dah wa Dhul-Hijjah wal Muharram wa Rajab thalathun sard wa wahidun fard fa hadhihi ath-thalath al-mutawaliyah Dhul-Qa'dah wa Dhul-Hijjah wal Muharram haruma al-qitalu fiha li ajli an yatamakkana an-nasu min ada'i al-hajj fa qablahu shahrun wa hiya Dhul-Qa'dah min ajli an yatamakkana al-musafiruna min amakinin ba'idah min an yasilu ila al-hajj wa shahrun yu'adda fihi wa shahrun ba'dahu wa huwa al-muharram min ajli an ya'udu ila biladin fi aman kuni wani bandirabe julbe ne jaa ko tindinta kadi mawnugol ene jaa ko tindinta e mawnugol odo hajju wonde Allah subhanahu wa ta'ala wa harmini kala ko yete hare afami ngam odo hajju dum do non ko haa yimbe be kibindo e tottude hajjo hijjore mum ngati yimbe walla kambe be laatinoma e jahiliya kambe e be kabanno ko duumi njol haa bo tan wooda arbe janay wobbe be ngonay habbe be ngonay tajjalaadi be njifo be njag be kept kono tan nona be girdino kam hajju e be kajjanno ni woni Allah subhanahu wa ta'ala harmide do mabbe hare hare e lebbi nay di do nenene jomiraado subhanahu wa ta'ala wi di do lebbi nay wotobe kabe hen hadi be dum o wadi lebbi nay ko di karmudi habede dum woni Dhul-Qa'dah e Dhul-Hijja e Muharram di do e Rajab tati di kanji neggundiri lewru wotru ndu woni teldundu di do tati di ngandar mako deggundirdi woni Dhul-Qa'dah e Dhul-Hijja al Muharram haruma al qital fiha harmi ko wete ko enene habede hen bandiraabe julbe harmi anani de habede fi e ma masalan e dido lebbi dum don ko li ajli an yatamakkana an-nasu nga ha wawa hibindade yimbe be min ada'il hajj tottude hijjore men fa qablahu shahrun dum non ko adi dum ko lewru wa Dhul-Qa'dah woni ndudo lewru min ajli an yatamakkana al-musafiruna ya hawa wa hibindade be dannorobe min amakina ba'ida enokuji ngandar mako goddini an yasilu be jatto ila al-hajj hajj
wa shahrun yu'adda fihi lewru ngandar man totte hen hijjorende wa shahrun ba'dahu lewru kadi ciagal kadi hijjorende dum woni al muharram dum do foko min ajli an ya'udu ila biladihim ha mbaa ruttaade e leydeele mabbe fi amanin e holare donon falamma ja'al islam wa intasara al amn nasakha Allahu hadha al hukm wa sara al jihad fi sabilihi fi kulli waqtin wa zala amru al jahiliyyati walhamdulillah wa amina an nas fi turqatihim wa fi asfarihim liha al islam saati al islam dum don le don nyaawre nuska ni woni hankati lawdina ko te ko jihad e lawul Allah e kala waqtu e ittede kadi kala gede de gandar ma ko jahiliya jettode ngodini Allah yimbe be kooli e laabi mabbe dande mabbe wiyama kadi inna hurmatal qital fi hadhihi al ashhur lam tunsakh wa ala kulli halin fi laha ala ghayriha min al shuhur maziya wa fadila wiyama kadi e harmude kadi hare e dido lebbi ha joni dum nuskaka ala kulli halin dum nan donen nene ittaka dum ko beydare e bural wonande dido lebbi so tawi non ko shahru rajab fa inna allah subhanahu wa ta'ala allah subhanahu wa ta'ala harrama al-qitala fihi wa harmini habede hen min ajli an yatamakkana an-nas min ada'i al-umrah nga ha yimbe be mbaw hibindade totude umrah fa harrama al-qitala fi hadhihi al-ashhur al-arba'ah jomirado harmini hare e dido lebbi nayi li ajli ada'i al-manasik nga ha yimbe be mbaw totude ko yeso ko de Allah mun وذلك هنا كان الناس لا يتمكنون من ادائها بسبب الغارات والسارات وقطع الطرق دم دون نون وني تومند لاتي يمبه بي ادان باوانو توتودي دوم غام سببوجي هاريجي غونود دون حكوندي لجيدي اي تاجول لابي اكو ناندي هن الله سبحانه وتعالى حالني بدوم دو حنكاتو روات اون وقت نون حنكاري فلما من الله سبحانه وتعالى deniha Allah subhanahu wa ta'ala rukki yimbe be bil islam wal aman e holare wiya manas nusiha aw nasaha jomirad subhanahu wa ta'ala nuski hadha al hukm ala sahih de do nyaawore e do ko sellimin qawlil ulama e kongude andube kono wabagal jihad fi sabilillah mustamirran ila an taqum as-sa'a nyoni heddi hangari ko wete ko al jihad fi sabilillah dum ko ko wuli haande darnde dari fof وهذه الأشهر لها فضائل أما شهر سوال فمن فضائله أنه هو أول أشهر الحج ومن فضائله أن فيه ستة التي تصام بعد صيام شهر رمضان قال صلى الله عليه وآله وسلم من صام رمضان وأتبعه ستا من سوال فكان كأنما صام الدهر وفريابه فكصيام الدهر ستبيك لبدي دولين الله سبحانه وتعالى ودني لبرل tay ko lewru shawwal ndu ina jaay bural mudum bandiraabe julbe annaha awwalu ashhuril hajj kayru woni arwande lebbi hajj wa min fada'ilihi ina jaay bure mayru anna fihi sitt indu wadi balde jeegom allati tusamu ngandan darama ne kore baada siyami shahri ramadan tagal horde lewru korka dum wadi wina laado meden muhammad sallallahu alaihi wasallam e riwaya muslim e mbo yaltenum sunanul arba'a man saama ramadan kala fo mbo hori lewru korka wa atba'ahu sittan min sawwal wa rewni henenne jeegom balde e lewru shawwal faka annama saama ad-dahr wa yakunu uhuri hitaane de fofu wal aduno fofu wa yakunu uhuri aduno fofu wa amma shahru dhulqa'dah so tayikundu lewru ngonnen fo shahru haram wa aidan kanat umaru an-nabi sallallahu alayhi wa sallam kulluha fihi فقد اعتمر فيه ثلاث مرات والأمرة الرابعة كانت في السوال حينما رجع صلى الله عليه وسلم من غزوة هنين فأحرم من الجعرانة فكانت ثلاث أمر للنبي صلى الله عليه وسلم كلها في ذي القعدة مما يدل على فضل هذا الشهر ما أنه شهر حرام فتيكون دور ليور نغن ليور ذي القعدة دونك ديكو ليور نغن دار ما كوي أشهر الحرم جها كيرو دي woni ko laari ko wadi nelaade sallallahu alaihi wasallam umraaji mudum fof e mayru o wadi hen umra laabi tati kanko nelaade sallallahu alaihi wasallam e lewru zulqaada umra nay biijo on ko shawwal wonno tumande o ummiri e wolde hunayni ni woni o harmini do wiyete jo arana on waktu
laati umraji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kanji fo koye Zulqaada, ɗum ɗo ne tindina ala fadli hada shahri ma annahu shahru haram, ɗum ɗo ene tindina wonde ɓuural nduɗo lewru. Nduɗo lewru kadi jeeya koye al ashhur al hurum, bandiraɓe julɓe. Ko noonne kadi bandiraɓe julɓe, amma sahru Zulhijja ndundu kucciɗen hande ene yaara e nogas e tati Zulqaada, fa fadailuhu kathira, ɓure mayru ni heewi. Awalan annahu shahru haram, wa thaniyan anna fi awali asru Zulhijja allati qala fiha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ma min ayyamin al amalu ahabbu fihi ila allahi min hadhihi al ayyami al asri ila wala al jihadu fi sabilillah, qala wala al jihadu fi sabilillah illa man kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min zalika bi shay. Rawahu abu daud wa tirmidhi wa ibn majah kadha rawahu al bukhari. Wa hiya al ayyamu al ma'lumat التي قال الله فيها ويذكر اسم الله في أيام معلومات وهي الأسر التي أقسم الله جل وعلا بها في القرآن في قوله تعالى وليال أسر. وفيه يوم عرفة خير أيام السنة. وفيه يوم النهر الذي هو يوم حج يوم الحج الأكبر. وفيه أيام التشريق هي أيام أكل وشرب وذكر الله عز وجل. وهي الأيام المعدودات التي قال الله تعالى فيها واذكروا الله في ايام معدودات. سو تاوي كو لورو ذي الحجه بانديرابي جولبه سو تاوي كو لورو ذي الحجه ففضائله كثيره بوري مودوم نكيبي. اولا انه شهر حرام نوجا كوي اشهر الحرم. وثانيا غدل ديملغل ان في اوله عشر ذي الحجه ان جاهن اروند ميرو ان ودي بالدي 10 التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم balɗe sappo ɗe wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ma min ayyamin wonani ñalawmaji al amalu fihinna al amalu gollude a habbuni yiɗa ina yiɗe ɓuuri yiɗede fihinna e majji ilallah e jomiraɗo min hadihi l ayyami l ashra e ɗeɗo balɗe sappo. Kala ko neɗɗo ne waɗa e moƴƴere e dewal Allah ala ko Allah ɓuuri hen yidde subhanahu wa taala ha footi e ɗeɗo balɗe sappo. Qila wala al jihad, nelaɗo wiya hay jihad fi sabilillah e lawol Allah. Nelaɗo wi wala al jihad fi sabilillah, hay jihad e lawol Allah illa sawana man kharaja, on jaltuɗo o yalti bi nafsihi, omo nawi fittandu makko wo malihi, omo nawi jawdi makko walam yarji min zalika bi shay, fittandu artani jawdi ya artani. Wonani kadi wa hiya al ayyam al ma'lumat, kanji goni ñalawmaji gandaɗi allati ɗi gandanɗare ma. Qala fiha, jomiraɗo subhanahu wa taala wi hen wa yadhkuru asmallahi fi ayyamin ma'lumat, yanto hen inde Allah e ñalawmaji gandaɗi. Ɗum woni al asru allati aqsama Allahu jalla fiha fi lqur'an, ɗum woni sappo balɗe ɗe gandanɗarema Allahu subhanahu wa taala wondi hen al qur'an e kongol Allah subhanahu wa taala. Woyi wa layalin ashrin, e balɗe sappo. Balɗe sappo fihi yawmu arafa, ina hen ñalawma arafa khayru ayyami sana, gandarma kañum ɓuuri moƴƴude e ñalawmaji hitande foof. Wa fihi yawmu nahri, ina hen kadi ñalawma borogolo, gandarma kañum woni yawmul hajjil akbar, ñalawma hajju mawɗo. O fiha ayyamu tashriq, ko hen woni ñalawmaji jelɓuɗi allati ɗi gandanɗarema hey ayyamu aklin, ko ñalawmaji ñamde wo shurbin e jaram wo zikrillahi, jangtade Allah subhanahu wa taala. Wa hiya al ayyamul ma'dudat, kañum kadi woni ñalawmaji limaɗi allati qala Allahu taala fiha, jomiraɗo subhanahu wa taala wi hen wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, jangtoɗe Allah subhanahu wa taala e ñalawmaji limaɗi. Ko noonne kadi fa hadihi ashhurun kulluha fada'il wa kulluha tamurru fi umri lmuslim hatta walaw lam yahujja fa innahu yajibu alayhi an yu'azzimaha hiya wa baqiyatu ashhuri sana. Qala jalla wa ala fala tazlimu fihinna anfusakum wa zulmu nnafsi yakunu bilma'asi fayatajannabu almuslim almaasi daiman wa abadan walakin fi lashhuri lfadila walamkinati lfadila yataakadu alayhi dhalika wa lihadha yaqulu jalla wa ala dhalika wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa khayrun lahu inda rabbihi. Ko noonne kadi ɗiɗo lebbi nayi bandiraɓe julɓe eɗen jogui ɓuure
kanji fo idi ngulo e ngurdam juldo hay sinno non o hajjiyani eden gandi Allah jarrabi min rawani hajji ala hekka kadi hajji wadani hekka yimbe jahani hajji hekka hajji baddo enene koko wayno makka tan e ko tawndi dum dum non madama wada yimbe jahano rawani en jahano hekka en jahani dum kadi hatta lebbe dido so ngarine eden teddina di hay sinno ngandandare ma en jahani dum wadi فهذه أشهر كلها فضائل كان جفوك دي بورال وكلها تمر في عمر المسلم كان جفو أدي نقولو ينقورنا مجول حتى ولو لم يحج حيث إنا حجيانا نجول فإنه يجب عليه أن يعزمها مونين دي دولي ببندرا بجول نتيب الله سبحانه وتعالى مونين دي وبقية أشهر السنة يكو هديكو إلي بهران دي جوم راري فلا تظلموا فيهن أنفسكم وتتوني إمجيكو يمودون wadde zulmun nafs to anje fitale yakunu bil ma'asi in allah yani e gofi fa yatajannabul muslimul ma'asi juldo waddo gofi da'iman ko dumi wa abadan hatay walakin fil ashhuril fadila wal amkinatil fadila yata'akkad kono tan non e lebbi badini yenna e nokkuji badini en bura tentude dum wadi jomiraa subhanahu wa ta'ala yamri en yen mawnin ko non kadi na laado meden Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lamma khataba an-nas fi mina qala lahum ayu yawmin hadha qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala ayu saharin hadha qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala ayu baladin hadha qalu Allahu wa rasuluhu a'lam ma qala sallallahu alaihi wa sallam laysa hadha shahra dhil hijjah qalu bala قال ليس اليوم يوم النهر قالوا بلى قال ليس هذا البلد مكة قالوا بلى قال إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا على هل بلغت اللهم اشهد متفق عليه رواه البخاري ومسلم بندرابي جول حديث بندرابي جول بأورو حديث mbiɗen nde khuddini nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e ñalawmaaji hajji tumina qala lahum wa biniba ayyu yawmin haada holi o ñalawma e ñalawmaaji qalu allahu wa rasuluhu a'lam ɓe mbi ko allah e nelaaɗo ɗum ngandi ala ayyu saharin haada koni ndu lewru qalu allahu wa rasuluhu a'lam qala ayyu baladin haada holi ndin leydi نيدو قالوا الله رسوله أعلم ثم قال صلى الله عليه وآله وسلم ليس هذا شهر ذي الحجة مروا نافل ورز الحجة وندو قالوا بلى بما هكاي قال نلاري صلى الله عليه وسلم ليس اليوم يوم النهر مرهند وانا نلوم برغل قالوا بلى بما هكاي يا رسول الله قال أليس هذا البلد مكة مهندي دو ليدي وانا مكة قالوا بلى بما هكاي قال نلاري صلى الله عليه وآله وسلم inna dima'akum ayno jije meje modon wa amwalakum e jawdele modon wa a'radakum e balli modon alaykum e dow modon haramun han fet ko jijam hay goto dagota ko ndufa dum jawdi hay goto dagota ko jetta dum foti a tet foti a wad njuj njaj foti a wujji foti a nyamli cerida yobde dagaki ko nonne yande e jijam wala e nguru neddo afami de ngona he mudum ada bonna nguru mudum dum ne kadi ko hunde harmude ala kulli halin nalika hurmati yawmikum hada kum no kormu karmugol nyaaw mon odo fi saharikum hada ilewru mon duudo fi baladikum hada ileedi mon diido o watti hen kanko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o watti hen kanko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o wi ala hal ballaqtu wana mbi sahaba be matem yettini mi halani mon matem yettini mon on nani ko kalmi ko mi halani mon mbiyaha ballaqt ayatini wa addayta al-amana wa nasahta al-umma ayatini atotti holare de alabani umma ored qala ni rabbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam allahumma shahid jomirado seedo mi yettini
waddafa dalla ala ta'zimi hurmatillahi subhanahu wa ta'ala walakinna al-ghafila wal jahila tamurru alayhi hadhihi al-mawasim wa hiya la yazalu sadiran fi ghayhi mutamadiyan fi ma'asihi laysa lil ayami wala lishuhuri qima 'indahu li'annahu kasubi ad-dar la yahumuhu illa i'tida wal-iftiras amma al-mu'minu فإنه دائما وأبدا يؤزم حرمات الله عز وجل ودائما وأبدا يحرص على وقته فيعمره بدعة الله عز وجل لأنه يعلم أنه ليس له من هذه الدنيا إلا ما قدم من عمل صالح ودفتقوا الله عباد الله وعزموا ما عزمه الله وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون wadde bandiraɓe julɓe caggal oɗo hadis mo nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haali ɗo wi nde o hutbini yimɓeɓe e mine o wiɓe holi o ñalawma ɓe mbi ko Allah andi holi ndu lewru o ɓe mbi ko Allah andi holi ndi leydi ɓe mbi ko Allah e nelaɗo andi o wiɓe mata wona ɗum ɗo ko lewru Zulhijja ɓe mbi aha kay o wini ɓe kadi mata wona ko ñalawma borogol ɓe mbimo aha kay o wiɓe mata wona ɗo enne ko leydi makka woni ɗo ɓe mbimo aha kay nelaɗo wi ko mbiyanmi on ƴiƴam goto e moɗon ine harmi goɗɗo o rufa ɗum jawdi goto e moɗon ne harmi goɗɗo o ñaama ɗum e kala façon no waɗirta ha ñaama wujjat tetat ñamloto salo yobde ala ko noonne ɓandu goto e moɗon goɗɗo naata hen ɗumne kadi hunde harmude comme no harmiri ñalawma moon oɗo no harmiri leydi mon masalan lewru mon nduɗo e leydi mana e leydi lewru mon nduɗo e leydi mon nduɗo nden o wiɓe ni o yimata mi yettini ɓe mbima yettini a laaɓani amen reedu a yettini a laaɓani leñol ngol kadi reedu nelaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam e jomam feeɗo mi yettini sahabam ɓe mbi mi yettini wadde fa dalla ala ta'zimi hurmatillahi subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo tindini mawnugol hurumaji Allah subhanahu wa ta'ala kono walakinna al-ghafila wal jahila so tawi noon ko belsindiɗo majjuɗo tamurru ala hadhihi al-mawasim ine wulo e dow makko ɗiɗo événementji wala yazalu sadiran fi ghayyihi kanko tawa serani omo mafño omo yaha omo woni e bewre makko mutamadiyan omo dondi fi maasi he goofi makko o wandaka lebbi ɗiɗo walla lebbi ɗiɗo taw laysa lil ayyami wala li shuhuri qima indahu alana ñalawmaji ɗiɗo alana lebbi ɗiɗo ɗo makko qima li annahu kasaba iddar o way kono baroɗe ɓe gandanɗa ma ko loroje la yahimmo illa atida ala ko himmi ɗum so wona jaggidde wala iftirase songude amma almu'min so tawi ko gonɗinɗo Allah baɗɗo Allah woni dewteɗum waɗi nelaɗo woni ñemtinorgal muɗum oɗo woni mu'min fa innahu daiman on ko duumi wa abadan ha cay yu'azzimu hurmatillahi azza wa jalla omo mawnino hurmaji Allah wa daiman ko duumi wa abadan ha cay yahrisu omo rerɗa ala waktu ya waktu makko fa ya'muruhu o wurna waktu makko bi da'atillah ya doftare Allah subhanahu wa ta'ala li annahu ya'lamu ngati kanko mo andi annahu laysa lahu min hadhihi ad-dunya kanko julɗo omo andi ala ko wodini mboy oɗo aduna illa ma qaddama so wona ko ardini min amalin gollal salihin moƴƴal fattaqullaha ibadallah kule Allah jiyaɓe Allah wa azzimu ma azzamahu llah mawnine ko mawnin ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wa tubu tuɓe ilallahi jami'an fewde Allah dendangal moɗon ayyuhal mu'minuna ey mon gonɗinɓe Allah wadɓe Allah woni dewte ɗum an nelaɗo woni ñemtinorgal mumen la'allakum tuflihun so mbaɗini amana jomale ɗon wadde bandiraɓe julɓe jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fi lhajj wama taf'alu min khayrin ya'lamhu llah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi bandiraɓe julɓe ana wa ta'ala wi bandiraɓe julɓe hajju ko lebbi ɗi gandadarma ko gandaɗi kala mo Allah subhanahu wa ta'ala walli o naati e oɗo farilla hajju so tawi o yettima
ton ala halde hankati ko boni walla wiide ko boni walla ko wadde ko boni wana hankari yaltude daftare wana jeddi kewde hajju kala ko golluden Allah subhanahu wa ta'ala ne andi dum njoba den kono buri mojjude njobaari ko kulul Allah jomiraado wi yen kuldum enen jomiraabe haqqillaaji haqqille ene jaa ko hulata Allah subhanahu wa ta'ala dum wadi njamba ala haqqille wanda ak haydara ayde dum non ba Allah rokki haqqille yo hul Allah subhanahu wa ta'ala wadde fal nattaqullah fi jami'i ahwalina wa natubu ilayhi min jami'i dhunubina kulen Allah subhanahu wa ta'ala eden nangal alhaaliji meden tuuben fewde Allah eden nangal bakuruji meden njaggen dentugel meden kadi e fitinaaji di gandan barema ene pirlete en ga doftare Allah subhanahu wa ta'ala hande fitinaaji no bay hewde ayyan neddo o tan gila o fini koy fitina o nyallay fitina o walay fitina o daway fitina o wetay fitina yidon fitinaaji non ne jere rentade bandiraabe julbe din fitinaaji wondo tolno hodi soklin to ma ga doftare Allah hankati an ko dum tan do jida fo adan hal tan adan hala tan adan duga jamma nyalaw adan duga tan affaire politique adan hala ko amno to e ko amno ta ko fof bandiraabe julbe ceptinari kam kongol Cheikhul Albani rahimahullah ngolo hewno wiide inna min as-siyasati tarku siyasa ina jaye politique daccude politique dum non wonno batta adana hen sey ha boyi ma firlita ga doftare ma Allah dacci bo ma firlita ga dewal ma Allah firlita ma ga liggeema hankati ala ka cokolirta ko wona dum soklen ma kadi ga zikrullah azza wa jalla jangtaade Allah subhanahu wa ta'ala tawa gattakunu fi zahiran khairun taw ina laato e ko feeni hen kanjum jaggirda dum ko dum moƴƴere ayde taw ne laato ko feeni hen an jaggirda dum ko moƴƴere walakinha fil haqiqa wa fil batini dararun alayna taw kanyum e gonga gonga ko suudi ko ko dum lor wonande meden wadde fatanabahu li anfusakum fal malu fitna wal awladu fitna yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala innama amwalukum wa awladukum fitna wallahu indahu ajrun azim fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa'ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun wadde bandiraabe julbe pinen e koye meden ganden jawdi ko dum fitina besngo ko fitina jomiraado wi innama amwalukum ayna jawdeele modon wa awladukum e besngoji modon bibbi modon fitina ton ko fitina wallahu jomiraado subhanahu wa ta'ala indahu ina do makko ajrun jobde azimun maundi fattaqullah kulli allah mastadatum ko kattando wa sama'unani wa adi wa doftode wa anfiqu bade defpase e lawol allah khayran li anfusikum dum mo jande koy modo waman yuqa kalamo danda suha moradaagu nafsi hore mudum fa ulaika bende humul muflihun goni malaa moradaagu neddo ni way wonde bakhil ni way wonde shahih bakhil ina nyama nyaminta shahih non on buri bonde nyama ta nyaminta wal iyaazu billah ina way jogo kono saydum tan jidaadum sakkaade yo allah faabo jomiraadu subhanahu wa ta'ala bi يا ايها الذين امنوا لا تلهكم اموالكم ولا اولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون وبيكم جومراد سبحانه وتعالى اي من غوندين بي الله وتو سوكلين من جاوديله مودون وتو سوكلين من بيبي مودون غا جانتادي الله سبحانه وتعالى كلام غول لي دوم دو فاولئك هم الخاسرون بين دي njeya koy pertubi wal iyaazu billah ala kulli halin dum non tinno den e dido nyalawmaaji ko nyalawmaaji jardi teddindi ko nyalawmaaji jardi mawninde nga ha goto fof rento wadde hen ko hadano hay sinno non o yahani hajju wallo wi hande hujjaajan gummaaki senegal jehi makka e ko nande hen ala kulli halin dum non ala no batten baade en gari ha do waktu men yettima do enene hankare ɗen mbawi tottude ceerno Ousmane konngol ngol caggal taaligi makko uddir hen téléphone o laawol ko gotol
96135 caggal ne mbaɗɗa 33 o yannene wonɓe caggal leydi ɓe ɓe no mbaɗa ko indicative o 00221 33 961 13 35. Eɗen calmina kadi dendagal ko hettotonomen e nder Sénégal e caggal leydi, tengti noon kadi e bandiraɓe meɗen malinaɓe ɓe ko wayno wonɓe to e diwan gawi nane ha yetti e diwan Nioro o, kamɓe fo en calminiɓe en jurimaɓe. ɗum noon ceerno Ousmane tafaddal. Ɗuminaɗi jomum teddineɗi mawnineɗi o daro hen to bangge diine makko no footi darorade hen ni ɗiɗo leddi, o rento hen kadi ko footi rentede ko hen. Allah subhanahu wa taala tagguiri men tan ko yiyemo ndew ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Islam o baɗɗo oɗo Allah tagguiri men ko yiyemo ndew to Allah kadi addi diine mo ndewirten mo o woni l'islam. A jangtima mbiɗa Islam jogui ko jokulini joowi e jokudu asas ndu no ganduɗa hoorema kam ndu woni fondation ɗiɗo jokli joowi woni shahadatani. Neɗɗo telɗina Allah rewa Allah hundede telɗina Allah abdullah wala tusiku bihi shay'an. Eyyi rewde nde Allah tan no yonani labudda rewde nde Allah nde wasa wondu e shirk. Eyyi wadde Allah subhanahu wa taala so wi ndeɓe Allah tan o rentina wote mbaɗe shirk wabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Neɗɗo rewa Allah tilɗinamo, tilɗina Allah subhanahu wa taala o seedo nelal nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O gumɗina nelaɗo, o seedo nelal makku, o gollo, o golliro sunna makko, o wasa rewir Allah dewal Allah ngal nelaɗo rewirani Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saabu neɗɗo kala dewal Allah ngal puɗɗuɗa ke nelaɗo jenginani ngal wona e golle mum wona e kunguɗe mum, ngal ɗon dewal Allah ko an inniri ngal dewal Allah kono ko ngal gopol Allah. Mbiyata ko albida bida ko ɗum ma'asi ulbisat libasa ko ɗum yani ma'asi ulbisat libasa al ibada ko ɗum buupi Allah ɓorna cumtul dewal Allah ko ɗum gopol Allah. Bida ko gopol Allah ɓorna cumtul dewal Allah wawata wonde dewal Allah. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala ko woni dewal Allah o jangani, kala ko woni dewal Allah nelaɗo o jangani, kala ko mbaɗɗa e diine te a ƴettani nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya andu koye wona e diine jeeya, wona e diine jeeya si jeeyani hen nelaɗo jangin. Idan seedade ɗiɗo seedankaji ɗiɗi ɗum ɗo woni fondation ɗiɗo jokli joowi. Caggal ɗum ko julde rewi hen, caggal julde ko askal rewi hen, caggal askal sawmu ramadan, caggal sawmu ramadan ko hajju baitillahi lharam. Ganduɗa hoorema koye jamana muɗum tulniɗen, koye waktu muɗum tulniɗen, te ala to hajjoyte siwona baitullahi lharam makkatal mukarrama alka'aba ko makan wahid. Aɗa andi julde waɗi ko awqat, waɗi amakin falasuji. Jumaji aɗum ɗi fo kala ɗo julɗa hen inchallah julde nafsella. Tawi ko korko aidan sa runki hoore lewru korko aɗa wawi lomti lewru undu, kono hajju kam sa runki yahde makka wawa lomti nokku goɗɗo. Ɗum ko makan wahid. Kala mbaɗiɗa daaba ma walla jolɗa avion ma aɗa hajjoyte wona to makka jaaɗa, wona to baitullahi lharam, ya ando koye a woofi Allah. Ko suudo wooturu, ko nokku goto, ko leydi gotiri makkatal mukarrama baitullahi lharam alka'aba. Toon tan hajjoyte, sa runki toon hajjo hente an hajju jippimam jiiɗa e korko sa runki hoore lewru korko kora lewru on jiida julde sa runki julde oɗo jama juula jama goɗɗo
jida masalan hatta zakat sa runki dido jodi admar jogi jodi ngoni ngafte din don jodi kono hajju kam ko zaman wahid makan wahid bilad wahid ala sans ma donc dum do non ko hurum bo Allah tutti din don leydi hurum bo Allah tutti kaydi on place wal din on place suji ngadda hore makko place suji tiddudi ko place suji mawdi ko place suji labbi ala do ni goni so wona din don leydi ay dido amakinul hajj ala to woni so wona makkatul mukarram e non si neddo rokkama cellal rokkama danyal farilla e mudum o ya hajjoy farilla e mudum o ya hajjoy sabu hajjuku dum ruknun min arkanil islam ko jokdo jokul islam e joy non joomu si dañi baawal ngal dañi jawdini dañi njobare mudum ko farilla e makku o hajjoya si hajjiyani tan o woppi jokdu jokul islam e joy ñana la kulli halin darso laabi ala ko batten so wana udi tanen musraabe ligne o inshallah chukulu na de fof na wawi noddudi e buggul he ligne o nata 33 963 35 te kon men der leede te ko boale nana war indicatif o leede ha para do ra nana o do nimar inshallah ligne o dotti ala kulli halin men biit an ustaz hajju ko huni mawde addi hen darsuji ha laabi mashallah en wayno won gondo e ligne hen meni yidi nadde assalamu alaikum wa assalamu warahmatullahi ambu kay on to nodde ta mijo nodde ta e bismillah sidi Jaram sidi barakallahu fika ya sidi kalmani mijina bi fof e ko tari mi fof min kalmani min juri insha Allah ay ustaz ko non tan ha jori ligne on uditi 33 63 35 insha Allah gidi na defo na wawi nat hajju ko wadiko shurutul hajji arkanul hajji sunanul hajji funuuti poddo yaade hajju ina foti jangudi ha anna holli shardi woni shardi hajju holko woni arkanul hajji holko woni sunanul hajji assalamu alaikum hambo kay Musa Sow bismillah min kalmani mbanna be fof min kalmatima min jurim ya Allah jumaji din jula ni gila rawan ha joni aha naam barakallahu fik jaram en talmani ustaz mbanna bi fof talmina man juram en musido do ko namni ko rendi lamu udina jumaaji joni ciagal dum kadi lamu udditi jumaaji en kam de udditi joni non en wadi jumaaji ha hande en udda musido na namno bel ha joni uddigol mul ko lawul wala wana lawul don gondo len assalamu alaikum amo kay ha hasan jah inde hasan to be dal ba sey ter nal san tuno de ta bismillah chan hasan
wata ka namnon da eh bismil solo aha awawa awawa twister da kuma tanya dumun yo moro kire de wagal ngal salo to tir debbo eh dum ko jikna debbo wiata non debbo jikna debbo wi wawa to tir ala to tir yaw haldiri kono yo sewndata ken waye taw kew badde fede no ko nandi eh dum hokkuri kono wawa to tir debbo ya wala gorko hokkam wi ci wawa naw kanon de kanyum feewnde rek d'accord faama faama inshallah jazakumullah khair ya rama cherna ja ustaz ko de do namne ngari do taw inshallah hande liñ onen auditi 33 9 73 35 jiɗɗo naade fof no waawi naatde e oɗo numéro eɗen ngonɗo e damal hajju e ko yewti hajju ustaz eyyi naam so wona tan ne wawno ni hannde ngonen e farpare ko wiyete ko hajju o ko siftinde heen koye men siftinde heen bandiraaɓe ɓe kadi goto fof eto artirde haqqille muɗum waɗa ko wawi allo horɓe Allah ɓe kadi ɓe jurmo macce ɓe Allah mabɓe sato gonɗo ligne assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam hamo kay o musedda to noddat nodda diwan diwan logo diwan logo bisimillah Moussa min calmati min juurim ya Allah yalta inshallah aye minen min badi mon ziyar inshallah yalla jab yalla nam jabal men na fof min dada nanno nanat dornal janat ha dornal janat nan awsa ha kallo da janat nan batal inshallah barakallahu fik jazakum allah khair o do 33 9 73 35 no do musido to diwa lugu to noddat na atti addi do namal inshallah allo allo ay assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah na wadda on batta kutuma ay hamukay de hamne to rete met so to noddat da mo gay no de commune to ye commune seye ko hombo homo bangi o bangi mum martar ga boni gayen a arindik wa mum martar min calmani mum martar nabe fof Allah salli ngaram ngaram bismillah allo ko non bocite mo ustaz ala kulli halin biden to bangi bismillah allo assalamu alaikum wa salam wa rahmatullah wa barakatuh rahman hamukay cheikh jagn to noddat ay bismillah cheikh jagn min kalmati min jurim amin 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 barakallahu amin ya rab dongal juma yom lo juma no lo sigunda lo to sigurgol no hiraji ya dinge en kandigi dole so gasi yom en wai yudu jinon yudu jinon juma waran ta kandigi na yudu jinon d'accord inshallah inshallah barakallah fiik inshallah shukran lak استاذ انا
ala kulli halin biɗen to bange horɓe Allah ɓe yoɓe muñan hen maccuɓe Allah ɓe. Enen gandi ɗiɗo zamanuji si ha yettima ina heewi addude arkalaji kewɗi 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 e nder galleji ɗi, tengti to bange koltuji, tengti kadi to bange jawɗi kirseteɗi. Mbiyen irbau ala anfusikum. Bismillah. Allô. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amokay. Amokay. Ali Sow Jam Helar. Jama'a. كمودم ما شاء الله الحمد لله يا رب. آمين. أها. بارك الله فيك. إن شاء الله على بين مشكل على بين مشكل. جرام. أستاذين وينه أنت اللي بتعرف ده نام هيك. نعم أي جون سامكو تونغ تاني يا مغفرين اللي أدنى يا وتره. جون مغفر حق الله جون بنتان إن شاء الله دمنا وده مغفر هين بونغول إن شاء الله. Hey, hahani ligne on est au-dessus de Oussas, 33 968 13 35. Bon, on a aussi le nom de Jamaje Gouda de Hajouin. On est en de partir de Hitane. On a couché Hajouin Jamaje de Gouda. Je vais nous parler de Gungul Hajouin et qu'on en foutu ou qu'on en foutu ou. Alhamdulillah rabbil alamin dem biiran jamaaji uddi di tagal ne uddirande ha joni kam ko joom men uddi jamaaji di udda jamaaji uddiram ko fodde ko teska e odo bala soka Allah wonini jarbu e hew wal iyaz billah hande jamaaji uddiram kon won jamaaji uddirani won yimbe be gandanda hore ma gile jamaaji di udda jahani jamaa kono gile di uddita kadi jahani jamaa dum foko hunde holbe nindi jamaaji uddisaama do gonden do heddi ko yimbe ne biya yombani yombat non njulo goddo der dum fof andum bari hen fatwaaji en badi do non liñ. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amukay alhamdulillah tono deta alsan ban chen alsan bismillah. الحمد لله. إن بيريك أي والله. أهلا وسهلا. يا الله قلت. يا الله جبدوا آمين. آمين آمين آمين. إن شاء الله مننا ما. بارك الله فيك. أها أستاذ. أنت بعدين جولد أنت الكلام نعند دني. كهون نعند أرما جولد. ina waddi dum yaade juulay ay dental baade andum jeey haani biya fil hadar wa safar fof firti ko ya juulay dental jamaaji uddisaama uddee jamaaji di yimbe juula en biyaama yen juulir honni yen goddo de juulir en hono non dum buri woppude jamaaji enen uddo taw uddita ala kulli halin en kam e yande meden uddeede jamaaji di haani enen tagal na nyamirden yen udde dum kam hankari lati wonde hankari hunde ne gandanɗa ma ko séria wallahu alam. Oustaz ko noon comme que uddeɓe jamaaji ɓe jaha jereji ɓe jaha marché ji aɓe jaha jereji ɓene jaha xewuji ɓe jaha partout aɓen wak deg yalla so Allah yahde jamaade ɓuuri won waɗoɓe ille noon mbaɗa ille. Allo salamu aleykum. Wa
Eh, hamu kai? Jam tan, masya Allah. Ya Allah, well saya. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Jaram. Jaram, jaram. Jaram, jaram. Barakallahu fiik, jaram. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, barakallahu. Jaram, jazakallahu khair. Eh, mi den to bange kewuji di saaje wi cheikh Ousmane. So dunguji nan bad. Illeji nan bad. Dewle nan bad. Dacci bom jenay se so wadi no jiira sa yimbe ben bayni e der dental a yira yimbe ben bayno dental jama. Jono pourquoi ambe uddita jamaaji. Abe mbade ci dunguji. Abe mbade ille. Abe mbade kewuji goddi. Abe mbada jenay seji man mbi uddita jamaaji Allah njule monangantude monangant uddi jamaa hajoni kam wonangant uddi jamaa hajoni wonangant yimbe kaldu gon Ustaz barakallahu fik joni odo musina amni affaire dewle de rukira bi ma mbi a sawa to tirti amin de kam don cheikh Ousmane marhaba mi rutin te ma nandal gal ko na dum hawni kam neddo kam si ha rukiri bi yum kam tigiri ko fodda wadde hen ko enne ne laa sallallahu alaihi wasallam de hal dewgal li ko yama asar ashabab man istada minkum al ba'at falyatazawaj fa inna a'addu lil basar wa ahsan lil fajr lil farj al ba'a jegi dum to bange mauna to bange cellal mudum e bange nguro mudum ne dañi rema anada ada runki ala ko mbadi ba kew dum wana hunde wiirende ko farilla walla wana farilla mo ngandar ma ne fayma dum non foti hande habede ha ngandar ma yimbe be enene ngitta dum paske hande tampini hew joni buru hulbinade nawi e yimbe be enen to bangi kewuji mi wadani parpare hande so neddo ina suddane bi yum ko madanno gure e leydele kom ciddino toro ne yelo ey walla biyam koko sudda ibam ko sudda ada yaha dum do pour hol dum neddo kay hade mudum suddu yo fat ha waw suddu mon gondo leñi assalamu alaikum bismillah ham kay ey bismillah channel alfa bashir barakallahu fik inshallah jazakallahu khair min ko jinnu yittana cheikh Ousmane woni gedo nan hen ko addande yimbe be wonde yimbe be ngandar ma ngala mbay mbursaga ngala haydar hol dum wiidene yahane mi wadaani parpare kon banno biyam dum do e ko nandi hen dum ko tardinde gedo ma tardinde gedo janane te kadi ko lorde horema e lorde jahambur dum wona farilla e maada mo ngandar ma beteedo par force ma mbada ko woni ko farilla joomum wadi addi tenge mudum wadi ko fonno wadde ko dacci tota dum debbo mudum e sunna ya wona sura tenela sallallahu alaihi wasallam wi a'zamun nisa'i baraka aysaruhunna mu'na wona buri mojjude buri barkinde dewgal ko burngal famdude hen fere kono hande an to bangi gorko ma fero fere kewde to bange yumiraabe mbiyama fero fere kew te ko buri hewde hen nan e jinnaabe ko buri hen hewde tampat tampina won ma jiluyo ko ngala
ma njahay leydele ma njahay gure ko ciddino e ko nande hen dum don kam ko wona lawol te dum tay ko biddo debbo a rokkiri woppu ya biddo gorko hade ma wiida faran becci haka nyum faran hore mudum so a walli neddo ha suddi dañi debbo a parani ala liggey ala paltu ala ko wadi o da beedini dum waliyaz billah cadele joni so dewgal yaltino raftar hen ko dukoji raftar hen ko ciergal waliyaz billah dum non batte hakillaaji dum don inshallah usta jazakallahu khairan antuga kudum kudum problema jan kewdi der rindoji men neddo su rokkuri mu rokkida o yoya puisque min ko mbeten ko mbaddungu wana sunna saka non en joodo duubi didi duubi tati duubi nay saba tan an sawa waddi nibe debbo badde ngaccu hamba waddi ndora hokkirti accu hamba waddi ndora hokkirti kono wana lawol hokkira ha fara teera debbo jena saba awawa mo baba wato hokkir te asa hokkiri hanti en tijey mo hokkuda o kanko jey ana tijey ala preparation matta ala haydrak matta en hokkiri mo hokkuda o kanko jey er fu mo suhle naw nawal allo assalamu alaikum allo hey kodum woli saaji naam en heewir na da hol mak chaal el tan adde jom dokkaado debbo o kam ko waddi makko o nawa debbo makko o holtina debbo makko kam ko wiite yo wad walima walimo ni biten ko xew o jippina jom suudo makko si waawi warde wara surunki warde na jeewa ko defi nyaami noddo woni be ngar tawtan ha ande jom suudo makko ari e galle makko kono baddinowo tutturowo hay darak waddi do makko hay darak wi ayo wadde donc non ko battin ko hen surtout ko baddino o kam ko elle hay kam ko bura tampude woli saji di yo yummiraabe yo babiraabe fo ustaz jibinaabe ma ada woni yaay makko hokki ara hokkire an defanta an wuppanta ko an yoganta fo ko an wadanta ha heddo kam ko sudde mbiya goddo yo woni yaay makko on gono yaay makko non kala ko woni charge makko mponda wad an jibindo kam ko wadata an kam gona hen jeebul haydara watta pres walla gona baba jibina biima inama defana inama uppana ha ma won ha rukira ha heddore e sede biya goddo won bam ko ponda ko wadde fuf kam ko wadata an jodda wadani hay hunde donc dum do ko aadaji bi ngande do hol ma vraiment luruji woni hen an woni baba walla an woni yum wadan biima ko bawdam wadan tay a wadani a wawa baddum wana sunna wana sunna wana fril ko jippino wa debbo o kay wi a yo wad ndaje yo wad xew jippino jom suudu mudum kam ko ne wana forso wara ngari walla wara naggi walla wara mbalu walla wara goddum si wawa nelaado wona rebbe ngande hore ma wara en hay hunde jippindum en tan ne wonti problem te kadi aussi cher Ousmane allo assalamu alaikum allo ar selli hambokay kadi abu zawul tonna eh bismil eh jaram jazakumullahu khair barakallahu fik ustad ko tobe ma won non kon naami goddon kiddi do iru ari gal eh kam walandi kom ko wajjo hal ko hen pour affaire woli saaji dum hande woni damatul kubra annabi annahu gorko yo wad wolis gorko e ma tan nayi debbo mudum ma sodan dum cham wopata dum woni koldo ni jegi wona ko joni wi'ata ma yum wad wolis ma yum e hor mudum wad wolis te wona yum jibinna ay wona yum jibinde de goddo yum goddo te be wada non ko aadaaji tan gittaadi bangeji goddi ngadda e meden taw jaaka e meden te addani men tampere ne heewi ne heewi mbaɗen haqillaji yam garten hen yeeso inshallah ko mo dirɗani oɗo namni ko affaire longal janaba e longal janaba de to bange sunna so tawi a ƴetti ndiyam ma a yeehi ana hetarode lawɗi juuɗe maɗe hennene laabi tati
lawja les wudduma ha yettoy koppi ma fuddo da sallige o o namdino ma te sallige o ada julde dum dum ko namnal gongal ha ko gongal de ay ay sa sallige ni ma haljiti yetta ndiyam non juppa bangi nyamo ha yetto les yetta e bangi nano kadi hon non ha banduma fo hawra eto da tefi ndade kala do ngandar ma ni suudi nafde en hankati kala suudi mbada affaire handi am yetto don e ikhtisar ko dum do won longal janabo o do namni longal juma bele ina wawi lota juma tan juuloy taw sallegina tanani ni ene wadde hen sallego pour julde sallego ne juulo kay sallego ne juulo sa tayo tajani wallahu alam en tout cas ko malikan ko mbiata longal gal wa sallego wa wa nawor sallego longal juma wa wa nawor julde de juma saba sallego ko mo ko longal no ko gal sunna ko longal gal wana sunna ko gal wajib samna ade ko sun juma to wajiba wajibu donc ngallo ngal e ngal sigal wondi sallego mudum ina wabi hen julde juma inshallah ustad el waqt men gasi hala bi cer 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 wala hol er jon naam gasi gasi hala en salmani fof en yuden fof en tenki non assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh majmuatu nuru islam hayyakum allah wa baraka fikum yafnaade hannde le ojoji ɗina manki reggu rewndede dal won ko manki hen dal inchallah waɗa saaha portable wonde yette soseede ɗum waɗi mawi neldu mon ojoji goɗɗi ko wayno ceerno Ismail Ndiaye walla Idriss ibn Yusuf en tawi ɓe ndendina ɓe ndendina ɗin inchallah mi sikki ɗin ɓuuri rewde lawol seeɗa sukran assalamu aleykum wa rahmatullah.